Majalisaru minista en lesdi Nigeria doggini jonde maru hande wato 25 lewru Jun hitande 2024. Ban ko wowani to wodi kuuɗe ɗum minista en yiɗi waɗango ummatore lesdi Nigeria ɓe gaddan ɗareji tefuki dungayere majalisaru ndun ha jonde maru ɗum ndu wowi waɗugo iga wakkati yaago wakkati. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu on ardi jonde majalisaru man hande dow tawangal minista en gomnati mako ɗuɗɓe. Nder minista en tawaɓe man ni wodi ministajo sakol kubaruji Alhaji Idris Muhammad be ministajo hakkilano gallure Abuja barista Nelson Wike be ministajo hakkilano shanu ndemri Senator Abubakar Kyari be ministajo rento be ministajo hakkilano shanu cede be jahol yeso risku lesdi Nigeria Mustawale Edu be ministajo Kita Mustalatif Fagbemi San. Kode Radio International be TV waddanan on no wattam jonde majalisaru man laati haragare jonde maru hande man. Iga sare lamu lesdi Nigeria wato Asorok Umar Aliyu Kode Radio International be TV.